l'islam yi hen hande kam sukar ko en sifini ni neti hay dagade ko bom maslan ki harmi ni wala allah ko ko lo wonti ida wonti ha dagal wonti le ndunduda wa wa na dem hol kam ko ni non to ina be to ano ka asino ka wadina abdul salatu sakhsar sakti tan ha na dani ngay ko ko ñu la su jadd ko so wonti gi yewu wonti ka haare wuddu ngum bandam l'islam du l'islam ya l'islam ka ndu na na am tele hakku be ñu ila dum gis dum su ka ko ndi dag bi su ka tan de fu ngi la estaris parce que pa da wan a mo da ko la yi ka ndu de alga yaari su ni ya mu alla no gis dum dem kon ta ndon da bona ma xew ko dum wala ngi na gaw ma ngad de gim ya re ka su ka ri mu fu nga yow no de dim de gudi mo su ne ngal ko no won don yim ko won mi ra wa pat nam hay mu su ngi mo tum non ko ko ka de da am ay allah kal tum ben yi mu ko yi mu fu adanyani allah adanyani barat ari suma atuti jaw ala ta puri mo aw sam bien de non wa ne mo ko ngo ko mo be su ta dum se al fiyari sukar ko yama hay wati di jogu jek wada su ngar sukar ni digi na wa dum na wa do patu ko ko ni wala su yam mo ngi de le mo yam do mo kay ban ngot ko ci la do ro pi Islam ni tabi yow sada ni ni yow jëf sal Islam ni sada ha la ma rek ma ngi xal tan ko andi ta war bu gay ko su mar ko ci ande ko rek ni ko na ko yow rek andi lor ha e gorko bana wo ma ñu ko mo tuti ba ali ci tuti ala tuti da wan Allah de ko ko da ka da ka al tu do da rek wurd ka ngi defena den yeen Allah inda yeta ko ala ta suwar ko ko wana djumbin dina ko ni ni sukure ni ni sukure ma amna men jaba di to gisna wa ni ba den ala ta djuti dus am ni ko wate ka den dimi adu man ci ken ko farin la ke ko islam ni ko islam don islam won den ay ko rek ta ko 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 am na den bi ko wana ay ndar wa ndar ad ka Eh maro cerno gocci simo con le dembie kam maro mashallah ko fuddi halde do ko fu walli en do feewu participation makko rewi lawol en djuddu mamu en jannu mamu en nyaag mamu to wa fuddi non kam sonno bo bi de hala yene feewi kadu wandi nin kan kam sukar ko tawi den wonno maro ko jokkere en dawal te wonno ko dawal Allah jo natti wonde dawal Allah dum non sare nak wite ni ko en harmi dagaaji non non neni mere na ser nyaani nyaagi gay kungu joni kungu latte der e ma nen ay ser nyaani bismillah ma ni ko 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 jaram e ko cerno men cerno seydo jallo kan nen da ko yeta me ham roende dum e en wala ni seydo seydo ko jaram ko jaram hali ko brem ko hali ko en min kan ko jigino do ko beden bi hen sen e do tan ko ko en gaddi ko yemen e do tan ko ko en gaddi ko yemen ko fande ni fiaga to yi wata mai sodu lingu kor su para kor do ko cedele to yi a ka bandira do gor adi jogi en adi jogi rew bi dido example tan adi jogi rew bi dido anani ana woni chagal ni ni di wo do khalis wono en de itti ni su di su para wala su di gudu taddi wono en de kali ko hebara ko taw woni fam e itti ko way tan kadi wurti en o do adini ko wurti do dal do kaldu dani vraiment de beccel fo ko en badi min won musi do tan bindu do wen e ni ko so wuro ko kafi wi wi ko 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 ka dari ko wi tan na hare yi ki ha nangi fi yi ko
entre hôpital no wonno redu ha ɓingel maɗa becca na tan bus e ɗum ɗon fof fawi ɗum ɗon koye e lewru korte e ko wiyete hen no sukara kor ɗum ɗon bandiraɓe ɗen poti hen artinde hen hakkillaji mum eɗen poti waajade hen koye men ñeegiragal ko ƴeegiragal tan allah e nelaɗo mum en fotani ɓurtinde hen en fotani hen wadde hen kono ko rewani allah ko jokkani enɓe so tawi wonno darotonoɗa ko baraji tan kadi a woni ɗumɗen to bakka jomum dañi hen e jomum so tawi a bale bala gorko addi joom suudu mum a nangi a haaɓe mum a kuuɓe suubal kor anani a haaɓe mum ha ɗopta ɗumɗeji ƴeegiragal ka yimɓe gama tan ko ƴeegiragal ko allah e nelaa ɗum mum sa dañi mbaɗana ƴeege to ala gollugol ala ɗum hannde ƴeegiragal ko probléme ɗum haɗi ni rewɓe heewɓe jooɗaɗe bandiraɓe rewɓe ɓe mi annda saɗa so ɓaɗanani oɗon nanani de eyyi min nanma min non nanani hen hay soton laaɓi ceer wallahi eyyi mbin ɗum ɗon en baajori hen tan kalen hen hakke bawɗe ma ɗum ɗon kala gonɗo ƴeegiraɗo kala jogiɗo banum gorko anani ene wone gal ene wode ƴeetuma aɗen mbi barraɗo gorko Amadou Diop so naari yo tinno wudde micro makko saabu ɗum ɗon ne heewi ɗumi tawi dewo naari ko ga e kala kaalowo haalu mum ne taƴa no feewi ɓe nako o tinno participation ma waɗi fayida no fewi ko kalɗa ko foof puɗɗiɗa haalde ko so allah laaɓi ceer min nani maaro ko sakke ɗo han taw won uddiɓe ga micro ɗumen wonken komin nanani kono haal ma waɗi fayi no fewi a gonɗini ko yimɓe kaali ko saabu ɗum joni on tan mbiɗa won vindude wi addi haareji ha ko won sabamde sukar ɗo ene mbiye barnaɗo gorko papa menda looɓe yo tinno walla en udda micro makko saabu so micro udditino tan yimɓe donka nandir eyi to woni fandara meɗen ko gele eɗen nandira haalaɓa papa tinno jafoɗa gudda micro ma o e wi tan ko participation ma waɗi fayida no fewi ko ɗum tan woni hen anne yimɓe so addama han ma yimon fo wiye min mi yi ɗum walla min mi nani ɗum te foof ko yimɓe guuri yimɓe noon sene jewtude jewtude koko guuri beele mbawa beele mbawa dañ hen solution mbawa safrude ñawande nde wiide banraɗo gorko aljuma ndiawo min amdi ga e konngol bisimilla makko somo heeɓi bisimilla ma aljuma ndiaye jaam ñalle mun walla jaam hiire mun wonande woni kala no woniri e saaha mo woni o caggal yettude allah e julde nelaɗo ko yettude on e ɗeɗo jewte baɗɗe fayide jaadoje kadi e jamanu ɗe gonɗa e haalde ɗo hene ko siftinde tan bandiran ko kalton ko fof wasata ɗo woni wasata yiiɓe ɗum wasata wuurde ɗum kono en paamat tan neɗɗo ko kañum tiidete hoore muɗum neɗɗo kadi kañum fasnoto hoore muɗum saloto fawede ko wa hattanani neɗɗo ɓuuri andude hoore muɗum neɗɗo darade ina yednuma walla darade ne aybinma an aɗa andi ko haalata ko ala e ma allah ne andi ko haalata ko ala e ma yo wayano muccede wutte ɗum hoto addane wadde ka wawa suukara korka e ɗum ɗo ƴeekiraɓe minen ni min cikkatamataa kadi ko ƴeekiragal natti wodde tenti minen kam ɗo koye ɓogge ɓogge koye nder reedi fuuto kono ala fof ɗo nanata neɗɗo ne haala haala ƴeekiraɓe nde tawno goto fof hande yettima jamanu ɗo ganduɗa woji ɗum ko hoore muɗum e kadi ƴeewata ko hoore muɗum an no poɗɗa waɗiranede ni an wonmo poɗɗa waɗirande noon so tawi ka poɗɗo tottede wonmo gonɗa ƴeekkumo poɗɗa tottude wadde saɗa durni haqqille ma e ɗum tan ka poɗɗo wadde a waɗani ponnoɗo waɗande ma so waɗani wonɗo haala muɗum foti haadde kadi ko mbiyatmi ko mi yiiɗa junnade hen no fewi ko mbiyatmi ko caɗele ɗe fof ɓuuri artude koye worɓe ɓe ɗum ɗo ko worɓe ɓe jaɓi ɗeɗo ele ne peccite ko fotani wonde tan ko fotani wonde galle ma ko an hilfi galle ma so tawi bande debbo ummima suudu muɗum ari e nder galle maɗa ene waɗa ɗo ko fotani gam fusdama
ko an dar ho nyawda dum mbada hen kugal ko yacci ka jeya foko neddo jeya fo je galle mudum kono rewde wel sindade hulde halde so neddo huli halde gonga ko nafige te nafige kadi wona dewo ko wal wadde kay an kala ko ganduda dum do rewani Allah jokkani en dam so yettima e galle makko an fur filtinde taw dad wadi hore makka jund dum do ko worbe be pour salade dum ko kanyum en pour fidade dum meddo lad wona hunde de ganduda ada tawado wona hunde de ganduda ko ko jokkata en dam so wona ko tadjata en dam dum a fotani jabbe ni dum ina fewje wala ina fuddo e nokku do gonda wadde firti kala ko wawi en jibinede sohna salinde fuddo to wino wonde dum don kam buri tampinde ko rewbe be kono gande kala dum tampini ko jom galle mudum jabi kala mudum tampini ko mawdo galle o jabi dum wada e galle so be badi ciiro be badi keerol hakkunde wonbe galle be mamuni kala andul wuri tongirtumi tan ko an fularmi fulbe mi kewi wiide wonde ko nafarma ko e ko mantarma so ari suba ko nafarma walla so wadde so tawi mantarma ko ya wujjo e jawdi janande ada wada yew battande dum wadde suba ko nafarma ko so yidi jom yennuma ha yenna leedi ala ko dum fuddi dinde e bogi bernde ma daccion hanni won musibe hewbe nyaagibe ko ngudi mi rutto ko ngole modan sohna jami Allah jarama jarama e dedon yew terde ngaduda ewa jara maljuman jay ko wiide machallah participation ma wadi fayide ko sohna salimat ka da ko fugo gonga hande debbo ko ay wadde fugo kalfaado so debbo wadi hundu tan ko gorko makko wanni mo dum cadel de non ne kewi tawde de kewi non nanato bangi worbe ranto bangi rewbe no nene men esa nya wini han hay gorko e woni sahaaji ko worbe ni parce que de sa rewbe didu an yetta nelda awto debbo o ga nelda no wadde so o ga wadan wadde ko an dum do non non ko dum don tan non fana ren participation wadi fray do beedi ni hen himbe o ganda ko naftar jono wi dan taw won namdi ko ngol ha joni dutten ko ngole bandira be sabbu ko ganda den sane ni wiama yawtor ko mon fu adde na gilan tagal mudu banar gorko amadou jobe nan nan ko ngol arté ma sey do bismillah assalamu alaykum wala bandira ha man jafudum no feewi sabu wayru do modon e wana e sagam non ena wayno ko saha wa tan wayo woni besi gantade no feewi e ena wayno be yottarnde ande wadi fayida sabu de ari koy saha mayre kono non enen fulbe horo ndemen enen fulbe horo majjel enen fulbe eden gandi do gummi den enen fulbe den gandi hankino mbano den ndeke non no goru den hankini haye o do yawu hande ko non tan podden worude adunde organisation kessa sabu ene dum nawran fulbe en nawran mede nene non kessa sabu podde rangande ko wona ganda ko bonnude no ko non gurdum e hanki jokkere ndam de won gede kede natude e meden taw en jeya e adunobe dum be won no kewi hutrade dum won no kewi hutrade dum enen non en jeya en kutro dum en baadi ganda ndi jokkara e dam e to bangi ganda ko wayno sukara ko warka en ko nan ko ndi ko wayno ganda no galle kaal meda yange dari jeyde galle kaal weli daya ja dum do fof yewe so tay fulbe en ko torto no dum ko gede kesse garde en meden deke non so wuri hesere arema a anda no fewmira anda no addira anda ko sosiru sare nak nangira dum na fotani nangirde dum kala non ko fudorto sap sakitoro gore tinno den yo adro gore tan mbasen nanude wonɗen gueɗe e nder ganduɗa ko leñol meɗen enen gandi pinal meɗen ɓuuri pine fof ƴoga koye nder pine meɗen deke horo ndemen oro goltaniɗo wadde horo gotten ngunu ngana woni fobiye ummade ɗo jeeno yettaki ɗo faano ɗum noon bandiraɓe ko gongani toɓɓere nde kone toɓɓere rewɓe kono de so tawi kone toɓɓere rewɓene ko lori ɗum nayno gawri ndi so tawi ko rewɓe gulata lori gawri ndi ko warɓeɓe ko kamɓe beela ɗum noon mi ñaguiri kongudi ɓere kewi kadi toɓɓere nde ade yaaji ɗum noon mi ñaguiri moon yafuye so wonen kadi ko ñawi gan noon ko min de wona ɗum wonno anniyam apani ɗum noon jarama ewa jarama seydi Diop haydara hen ala ko ñawi so Allah foof ne selli ko ɓeydanɗa yimɓe ko haade waɗi nafoor ne fewi ko kala ko hadi ko gonga en jeeya ko mbiyat ko noon halpuɗe ɓe mbi heewide lamɗo bonata ko batul bonata ay neɗɗo ko jeeyi ko o heewani ɓurtude hen ay ko ganduɗa jeeya so tawa rewi hen sa rena tan kewɗa ko yettuddinira en jeeyano ɗum tagine natɗen hen nattuɗen hen yo bon ɗum tagi yimɓe yo garta tagilaji noon feewi par ce que halpure ɗen kewiɗe mawru ko mawrimi cuhuɗi ɓotaɗi en adda dusu hoore jaggedu kenol nonoon yimɓeɓe
fondu dole mabbe do poti yo mbar ko be bawi te kadi yo mbar ko yahar ha joni.